wawde joƴƴitindemo ɗo e hoore leydi ndi sabu enen fof eɗen gandi jottademo e jappere he ko ɗum nawrata leydi ndi yeeso ko ɗum ganduɗa hoore maɗa Sénégal fof sabbi enen fof kadi ko ɗum jiɗɗen sabu jiiɗo hande ngal ɗo dental yi ganduɗa hoore maɗa wuuro ngo no ummori Dakar ummiɓe partout ummiɓe région ngaji ɗi foof gandata hankkadi ɗum ɗo koko gasi jottade e jappere he eyi hande sikki ala eɗen fof eɗen gandi oɗo saaha hande ko wona ɗum ko Benno Bokk Yakar e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni mouvement ji kewɗi hande addi ɗumen ɗo henna ko joƴƴitinde hoorejo leydi ndi Macky Sall ɗo leydi ndi tolni hande e politique hiro ngayo beele hande oɗon jogui yakare hoorejo leydi ndi Macky Sall ma dañcu deuxiéme mandat ɗum sikki ala hen sa yi tan ko yahata ko a yi tan ganduɗa hoore ma situation ngaji ɗi ɗo mbayini minen min ngala hen sikkitade wonde ganduɗa hoore maɗa mo ƴettu leydi ndi guila premier tour inchallahu taala ɗum caɗele ngala hen Allah jarama tigi wonno ceerno Mamadou Bassirou Sall tigi wonno commune mo Dodel ko oɗon tigi ƴettannoɗen e ko yowti investiteur hoorejo leydi ndi Macky Sall oɗo saaha no mbirunomi en enen foof eɗen e ɗoɗo ganduɗa kañum woni Dakar Arena mi weltima feewi a discours président Macky Sall moƴƴi sukala jabbi togantirewmi Mamadou Djigo mbiyetemi min woni directeur général de l'agence nationale de l'aménagement du territoire. Mamadou Djigo hande en ji dendal kawral mawgal ari ɗo e Diamniadio onon e sikki ala on gimmima ha e guure mon walla hay son gimmaki woodi imminiɓe mon toon addi on ɗo ene holko saabi garal ngal ɗo ene hande eyyi garal ngal tan ko investiture président de la république son excellence Macky Sall ganduɗa neɗɗo ligguiɗo Sénégal min peut être yimɓe mbiyat comme jingowo sah kono Sénégal ne dañi indépendance mum ha joni Allah waɗi ko président uji nayyi tan men dañi kanko woni nayoɓel ngel te kanko ko waɗi ko tato rendiɓe ɓe mbaɗani ɗum kanko nde ari omo andi leydi koko foti yaade yeeso ko ɗum waɗi les infrastructures de dernière génération o waɗini ɗum leydi ndi foof o hawrini guure ɗe foof o itti koɓe mbiyata ladde ko o waɗi ko ganduɗa nder leydi ndi yimɓeɓe foof ko hen ɓe jahata jamma e ñalawma suba kay kikiɗe ko ɗum waɗi yimɓeɓe foof belti aduna o foof ari ɗo pour walludemo o daña un deuxiéme mandat hande holko tinɗon e ɓerde mon min ko weltare mawde tinmi saabu ne aɗa andi président jahowo pour sa réélection o daña ɗum ɗo hollirta o ligguima liggade nde noon ko liggey lawol liggey pour fewnide ko bonno ko o liggi pour fewnude ko tawi ko woni ɗo ko o liggi kadi o holliri lawol pour liggade kadi so dañi deuxiéme mandat no leydi ndi ɓurata yarude yeeso ha yimɓeɓe fof belto musidɗo a salminama a juurama ko adi heɗen naata e namde ɗe no hannirta ni kalna min inde ma e yettode ma e hol kadi to gimmiɗa min mbiyeten ko Idrissa Bouyeli jeeyami ko Diaba min gummi ko commune mo Mbolo Birane département Podor hande sikki ala enen fof en gari tawtorede ɗo investiture woni hoorejo leydi ndi Macky Sall e ko yewti e sumgoji paadi discours makko o waɗi beele ɗe sikki ko haali e discours ko fof ma waw ɗum wadde Macky ala ko ɗum ko wadde sona ko wallaka Macky jogui ko anni e moƴƴo Macky ne jogui jamiragal e anni e liggade heddi noon ko so wallama siko jaw woto sahlata hamin gandi so tawi Macky e yimɓe de leydi deji wallimo e ko yiiɗi ko pour leydi ndi ko so tawi ala ko heddi so wona pour yidde leydi ndi Macky ko haala ko darni ko Macky liggima te Macky siko anni e makko foti liggade ko so wiyamo liggo ko ɗum hamin gandi o maw liggo ɗum inchallah hamin joguima ko hoolare minen